deftere baldi boliide gonɗe nder deftere nde e njayri ɗe ngoni ɗe mettirama nder fahmu e andal luggungal to en ndaari nder deftere nde fuu daga suurawol 1 yaago 12 e woodi ko yahata nder mayre ɗuɗɗum ɗum fuɗɗi daga nder suurawol 1 faa yaaki timmode suurawol 9 e ngol 31 deftere nde siryama nder suurawol 1 ayare 1 faa yaaki ayare 9 ayaje ɗe ɗum meto suleymanu sai siptora nder suurawol 3 ngol deftere laamiɓe suleymanu torake allah hokka mo faamu no ardorto ɓiɓɓe israila ngam non suleymanu warti andaɗo keɓuɗo faamu e dabareje iri ɗe ndenno e jiiɗum e njayri nder deftere laamiɓe arandere suurawol 4 o hokki baldi kanji 100 o windi jimi ɗuɗɗi o meti dow awre e mardiji suleymanu warti goɗɗo mawɗo dow faamu israila keewuɗo andal e nder deftere nde kanko e hoore maako windi o meti dow faamu ɓiɓɓe israila e fina tawaji maɓɓe emo holla jangoɓe deftere nde kamɓe ma ɓe keɓey faamu iri ɗum faamu kanjum mbi'eten andal amma ibraniyanko'en nder ɗemgal maɓɓe ko nab ɓe mbi'ata ɗum wato ɗum ɓuri ko neɗɗo nyumata e ɗum holla ko o waɗata taaraari dow kuugal jungo ko huutinirki andal kanjum waɗi deftere nde wato deftere burtaki suurawol 31 ngol meti dow bayloɓe nder ɓiɓɓe israila kamɓe ɗum andiri kamat dalila deftere nde ngam valla jangoɓe e kuutirayɓe juuɗe maɓɓe ɓe keɓa foofaango bongo nder duniyaaru to en ndaari ɗum hollay en kulol jeymiraawo ko woni kulol jeymiraawo kanjum woni heɓuki hakkiilo laamgo e teddinki allah nder duniyaaru ndu ko allah hollata neɗɗo daga ton fuɗɗode o anda ko woni boɗɗum e kalluɗum e ko haani e ko haanayi sai to en lestini ko'e meɗen yeeso allah en tokkimo e ɓernde go'o kanjum woni ko haani waɗuki ko haanayi e ɗum jooɗi nder hakkiilo neɗɗo ɗum e holla en e nder yeɓre arandere nder deftere nde daga suurawol 1 yaaki 9 e mo meta boliɗe dammuɗe keɓuɗe baldi e ɗon en jiyay bagginoore kanje 10 daga to nyaako yaaki to ɓiyiko e ɗum holla no ɓiɗɗo on haani hakkilirana o heɓa faamu e kulol jeymiraawo o waɗa jo'nde nde allah yiɗi o jogo goonga o laato kokkayɗo ɗum e ɗum hokka neɗɗo jaalorgal e waltinki ɓernde nyaako e baggina ɓiyum dow njaggu ngongu nder halkere e hoccuki goɗɗum ko halli ɗum yittaare e mangu hoore e ɗum halka neɗɗo e ɗum semtinamo ngam non ɓiɗɗo sai keɓa faamu e kulol jeymiraawo ɗum laato mawɗum nder foofaango maako e nihi o waɗa ɗum nder nyumo maako ko deftere nde ekkitinta jikku boɗɗum bagginoore nde nyaako o hokkata e ɗum jooɗo nder hakkiilo meɗen ngam ɗum heɓoyama daga faamu gonɗum nder deftere saniinde e ekkitinolji feere daga nder goɗɗe defte gonɗe nder deftere seniinde deftere nde e nde linsitana en no jooɗortoɗen boɗɗum nder duniyaaru ndu ngam teddinen allah e faamu naa ngam dokaji iri ɗi muusa hokki dow hosere sinai wana ɗum annabaku iri ɗum ton ɗum gaajinol ngol allah hokki yimɓe maako naa bindi faamu tan e woodi ekkitinol mangol ngol allah hokki yimɓe maako daga jamanu yaki goɗɗum jamanu no ɓe jooɗorto e ɓe teddina allah e woɓɓe ardiiɓe ɓe nder deftere nde e woodi balndi metiraɗi e boliinde neɗɗo nder faamu ɗi fuu e ɗi kawta dow boliinde allah e faamu to yimɓe maako ɗum e hawti ko keɓeten nder suurawol 1 yaaki 9 e woodi bindi 4 ɗi jimi dow yeyriijo mo faamu e ɗum holla faamu e jooɗani neɗɗo e nandi yeyriijo e mo noddira waltinki hoore woɓɓe e mbi'a bono ɗum sanyumo nder gaaraaji e mo nodda yimɓe ɓe keɓa faamu ɓe suɓa boɗɗum e ɓe mansoromo taa yi'i goɗɗo saahiiɗo e mo nanti hoore maako e mo tokki aadilaaku e ɓe keɓa ɗum daga nder faamu
yeyrijo bi'eteeɗo faamu o nder gimi emo tefa nyumoji daga to Allah ngam no yimɓe njoɗorto nder kulol Allah ɓe ngaɗa ko haani. Ganyuɗo ɗum o halkay, ngam noon hulu jeymiraawo jooɗa jonde laamde. Ɗum ɗiɗum ɗum wagginore nyaako to yeyrijo bi'eteeɗo faamu. Ɗum huutinirama ko ɗuuɗi nder deftere nde. A janga deftere nde nder koyɗum. Nanu ko mbi'aymami, a janga wagginore Allah ngam keɓa faamu gonɗum gada jamanu yaaki jamanu. E ɗo en ndaara yeɓre wonde yeeso meɗen nder deftere nde daga suurawol 10 yaaki 12 en keɓe wagginore nder balndi daga iri bagginoje ɗe ndenno eɗe kokka faamu e kulol jeymiraawo to nanɗoɗe fuu. Ɗum kayɗiniɗum iyaalu huudeteɓe ɓe gonduɗa higiraaɓe ɓe te'egal ɓe tefdata seede ɓe monnere higaaku e njaru e nyamaande e waɗuki njeenu e ɗuɗɗum ko nandi e maajum. Deftere nde waggini en dow maajum nde holli en no njoɗortoɗen daga suurawol 1 yaaki 9. Joni balɗi ɗi fuu maaji ɗi belɗi ɗi dammuɗi ɗi koyɗi ngam siftorki. E nder yeɓre arandere deftere nde e nde wi'a en ta laato dakkiiɗo, a yaha yeeso a so'itoro gaɗa daga hitande faa yahki hitande wala ko keɓuɗa. Ɗum waddani en gongol nyumol daga ko jangeten nder deftere nde. Ay balndi eɗi ɗon ba goɗɗum ko waɗoto ko ko waɗaki. Amma ta huli jeymiraawo a woodi hakkiilo a suɓi boɗɗum nder ko gaɗata fuu a heɓay jaalorgal ɗum yahante boɗɗum. Amma ta hula jeymiraawo a kaŋaɗo yonki maɗa ko gaɗata fuu ɗum salorte. Ɗum ko mbiɗen ɗum goonga ko nde e gongel sarel. Ɗum yahri en to yeɓre 3 daga nder deftere nde to alkawalji ngoni na gam heɓuki jaalorgal tan. Ngam noon balɗi ɗum misaalu tan. Kulol jeymiraawo hokkete juutal balɗe, amma duuɓi kalluɗo ɗi damminteɗi, duuɓi kalluɗo ɗi usteteɗi. To no eltirta ɓiɗɗo ma dow no o jooɗorto faa yaaki o naywa ngam to o wanya laawol jeymiraawo. O hula jeymiraawo o laato mo jikku boɗɗum neɗɗo geeto o heɓay juutal balɗe. Hakkilanki ɓiɓɓe maɗa nder wuro kewugo yidde e enɗam ɗum hokkayɓe hakkiilo. Amma e gongel saril goɗɗum e farka nder duniyaaru. E timmode balɗi ɗi eɗi pooɗa hakkiilo meɗen dow no duniyaaru yarata. Dow fii ɗuɗɗum deftere faamu nde metaay dow maajum en keɓay ɗum deftere faamunde Ayuba e deftere gaajinowo. Defte ɗen ɗe meti dow maajum. Andal ngal wallay yonki neɗɗo, ngal hollete no njoɗortoɗa. Kanjum wi'ete faamu. Ta yiɗi faamugo ɗum boɗɗum sey ndaaren timmode deftere nde. Yeɓre nden e meta dow gimi bindaɗi. Jimol bindangol e arande e woodi goɗɗo bi'eteɗo Ur. O fuɗɗiri andal nder siya andal maako emo hebbina hoore maako ko o yiɗi emo nyuma kanjum woni faamu Allah. Sai o heɓti faamu iwoyɗum daga to Allah e ɗum tawe nder deftere seninde e ɗum ekkitina neɗɗo no jooɗorto. Sai Ur emo waddana en no jangirten deftere nde. Jiɗɗo nana daga nder wolde faamu iwoyde to Allah daga nder ayare maako. Gimi bindaɗi ɗi eɗi njahda eɗi goɗɗo bi'eteɗo Limuo. Kanko na o Yahudankejo, o laamiɗo, o heɓi faamu. Ɗum inna maako ekkitinimo, ɗum wallimo, o wartimo faamu. Laamiɗo aadilijo. Bindi gimi ɗi timmode eɗi tokka ɓaleri ɗiɗi bindira nder kongol e satol bindi e ngol fuɗɗira ɓaleri A e ngol bo timminira A. Wato yeyrijo mo jikku boɗɗum emo holla yeyrijo o jooɗorake faamu nder balndol, o darake e njayri ko mo yi'ata ekkito. Ko suɗo faamu Allah fuu o wartiri ɗum no o jooɗorto e no o yi'irata huunde nder fuu faamu maako e kuugal maako ko to wuro e no o tokkinirta iyaalu maako e no o jooɗorto nder yimɓe. Deftere nde fuɗɗiri e wolde nyaako e ɓiɗɗo ɓe kettindano yeyrijo mo faamu. E ɗo deftere nden timminiri
e metuki dow danyo debbo e mo metana ɓiyiko dow yeyri en o jooɗo nder fahmu. Deftere balɗol nde e nde meta dow yonki neɗɗo e no jooɗorto e nde tokkinamo no laatortomo fahmu jonde ma ko welana Allah. Ɗum woni ko deftere balndi metata e dow.